قيل عند نزول كل آية أن هذه الآية تكتب عقب آية كذا في سورة كذا andin goma ko wakati jipaki kala aya fu ka aya ka winde bawo aya kaza ha surawol kazawol ni wato hande sahabo en wala ko mbadi ton fu annabi jo yecci be aya wayne aka ka heddan be aya wayne ha surawol wayne wol heddan be surawol wayne wol banni banno annabi jo wi non be mbadi o fi fasabata tabiti anna sa'aya sahaba kugal sahabo en kana fi jam'ihi la takir jam'u al-qur'ani fi mawdi'in wahidin nukure wore do la fi tartibihi na tokkindirgo kugal mabbe ka asem moftugo ko sankitino binda dum ha pataje binda dum ha pehe ha kae hawta dum winda nukure wore do tan be huwi amma tokkindirgo ka banno wonno jaman annabi sallallahu alaihi wasallam o yifa innal qur'ana ngam al-qur'ani maktubun de windande fil lawhil mahfuz de do winda ha lawhul mahfuz ala ha asdo asamanji ala nahwi alladhi huwa fi masahifina de do windira non bana wato hande do ala nahwi do wato hande misalu no woni ha misafu meden ha qur'anu je meden ha kabbi al-qur'ani men non de windirama ha alluha mahfuz wato sanjaka sam konni be al-qur'ani lati be konne ne ferbe be kaba fewan go al-qur'ani be biya annabi juma ila sahaba en kawti walli fi subhanallah wato fewrande wattako kanju o wi wato hande al-qur'ani banno woni hala hul mahfuz al-ana wato hande non dum woni wato banno woni fi masahifina musafu min al-ana jonta wa qad sahha في حديث ابن عباس حقيقة صحيح حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعرض القرآن على جبريل عليه السلام في كل عام مرة في رمضان وأنه عرضه في العام الذي توفي فيه مرتين وبلتك القرآن دوم النبي صلى الله عليه وسلم كورير حديث ابن عباس النبي جو فإن القرآن دو ملائكة جبريل عليه السلام النبي جو جنگ جبريل نانا كان جون فإنه النبي جو جنگ القرآن ديغا بقرة ناسي إن بيزا ديغا الحمد غدي ديغا الحمد ناسي قرآن دوم أران مدوم الحمد أران القرآن سورة الفاتحة النبي جو جنگ القرآن واتو ديغا دو حالس واتو ديغا أران مدوم ديغا سورة والحمد فاتحة من الجنة والناس وجنگ دو جبريل عند سوما يوديفو للور سوما يداري فكان جبريل لور القرآن حالي كدي كلا جل الله وحبدني القرآن دو إن جنگ دما كوي القرآن النبي جو جنگ القرآن ورند فوند سوما يوديفو hakala hitande fu den hitande de annabi jo eggita ila akhira o timmina alquran de didi wato jangi wato ande o timmina o janga o timmina yeso malaikajo kanju o wiwa annahu aradahu o fa'ina alquran fil am alladhi tufiya fihi her hitande de o mayna marratayn de didi o jangi o timmina de didi o yeso malaikajo har annabi jo jangata do bo zaidu sahabojo mako zaidu windo wahi godo jodi kayam go bo hedita kanjum kayam go bolori jangira annabi sallallahu alaihi wasallam sirri man wadi abubakar siddiq teftimo yake windigo do kanko nona mawdo windobe kanju o wi wayu galu do wi inna zaid ibn sabitin zaid bi sabitu shahida wa yahliri al ardata al akhira fa inna daragarende allati aradaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi annabi fa inni ala jibril alaihi salam do jibril alaihi salam amma wiyata mo dai malaika jo yiyata ko seto malaika jo sanji sura mudum Allah do wadani wato nder takle mudum sanjobe sura mudum ba malaika en be ginnaji yo malaika jo yiyata ko illa bi hadratin nubuwa se har yalirde annabi jo to malaika jo to sanji wato hande wadi ba sura bi adama kambe giyan bi adama amma be andata dum malaika jo seto wirnaki annabi jo yeccabe mon yino do dum malaika jo en giner hadisul gongol feren non yo har annabi jo fa'inta do mako do yiyata ke o do yiya malaikajo kanko wato o wi zaid ibn sabitin do o tawa ma fa inande ragarere nde allati aradaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam de annabi ju fa inna ala jibril alayhi salam do wato malaikajo jibril gaddo wahyu wa hiya al ardatu allati nusikha fiha ma nusikh
kayre wiete fe'inande nden nashama ha wato armare ko naskhete fu ko rafete dum ka fu ittama fu nashama fu tilawa mudum fu yaake man wadama wa bagiya fiha ma bagiya hori har fe'inande nde bo ko horata ko luttata alqur'ani fu lutti wali hada aqama Abu Bakr Zaid ibn Sabit fi kitabati al-mushaf wa alzamahu biha ngam man wadi yo lamido julbe Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu darni Zaid man her windugo mushaf windugo alqur'ani kadi o lismini mo dum ngaw andi kanko on annabijo heddino yake majum li annahu qara ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama fil 'am alladhi tuwfiya fihi marratayn gam kanko Zaidu man do o jangi alqur'ani man ha annabijo heditanimo hitande nde annabijo mayna do Zaidu jangi nde didi timmini ha annabijo wadi khatmande didi kanju wadi ko wi ngam kanko o jangi do annabijo sallallahu alayhi wa sallam heditanimo har hitande nde annabijo eggitani lahira Zaidu jangi marataini silande didi kadi kanju khususiya ka Allah hero mo banni kanju Abu Bakr subti mo der sahabo en fo latta mawdo windobe alqur'ani man fakana jama alqur'an sababan li baqa fakana jam'u alqur'ani sababan li baqaihi bi jamu fakana jam'u alqur'ani sababan li baqaihi fil ummati rahmatan min Allah ta'ala li ibadihi wa tahqiqan li wa'dihi في حفظه على ما قال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وفي لاتك جمع القرآن رندي مفتوغو دي دم سبب حلوتوغو مارير أماتوري النبي صلى الله عليه وسلم اتنا ننتون داريدن بدرسو واتو كانجم دوم لاتك موغو دي واتو ويند بني واتو دم سبب لوتوغو مارير أماتوري النبي دم هنا يعيدو هر الله دم هنا يا الله يرجعب مودم دم تبتين غو إينا الله بو في حفظه الرين غو دي غم الله إيني رينان دي على ما قال تعالى بن جومراوي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون جومراو أكني جملة واتو جملة اسمية دن أكني بي إنا دن أودي بي دمير التعظيم دن أودي واتو عندي فاين واتو جملة وأتفتي جملة دو جملة دي في جملة اسمية ودي لامو الفاين جومراو بي من جبني القرآن واتو منون بورينا تاندي إنون نون جومراو ودي واتو القرآن رينو بي ورزقي يمبي زكاو بي فامو وحكي يمبي جي واتو حكيلو حقنغو بي يدي القرآن be dursingal be mbaawigal kulebe alqur'ani hoynana gorgaabe be jangingal be mbaawigal kulebe ko herdinu kuure fo her julbe woni fu atawan famarbe ni ko goddo itti tobbere o wi'an tobbere don do wato ko goddo weddi o wi'an de wala dum hoddiro Allah senido jomira on wadi dum non to lattake dargal baditi bo Allah senido rafan alqur'ani to dargal baditi alqur'ani majjan na alqur'ani kabbi alqur'ani wadata do dey a dum modi be alqur'ani mayata wato hande dursu be alqur'ani jinna ha wato hande luttabe anda dum wi'ete wato alqur'ani entake to dargal badi non dum tammilatugo wato alqur'ani bangtete be maygo andube ngal to dargal husiti non dum wonata dargal daroto wato do shirarul khalqi lesbe takle dargal daroto do yimbe e biyata la ilaha illallah wato ni on dargal wato tammi darago ko wari hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama heferbe wato kefero se wakorlo kambe sabitata sakitata wato hande masalan ha makka be pusa sudu ka be awa ledde don dargal daro do yimbe be simtirta alqur'ani bangte her duniyaru be maygo andube ngal jawmirawo senido wi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun minin wato ande jibbini alqur'ani minin bondena tangal der renugo ngal man do wadi o longini sahabo en bindingal banni den o wadi bo wato der takle mako do dursingal wa alam anna Allah ta'ala anzala alqur'ana almajida min al-lawhil mahfuz jumlatan wahida وفي أنو أننا بولدتيدو جاومراو سنيدو بانجيدو جبني القرآن رتدو نندي داغا لوح المحفوظ لوح المحفوظ دو أسمانجي وني دو أسمانجي تون واتو لوح المحفوظ تون ويندا وجبني القرآن دو داغا تون جملة واحدة ودي القرآن ها أسماي ودونيارو نيكو حديث ودي ها أسماي ودونيارو بدو بيانو بيت الإزة دن تون واتو در لور رمضان دو ودي در لور رمضان الله ولي دو ما سورة البقرة شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن hale ramadan har jemmare laylatu kanju wato hande har jemmare laylatu jawmira wolwinde alqur'ani o jippini sura wol o wolwi hala laylatul qadri khairun min alf shahrin kanju wato julbe Allah fudo taadi dabbitande wato dum jemmare tilimde Allah seni o jippini alqur'ani har jemmare man summa kana yunazziluhu mufarragan den bawo don Allah do jibbinirande sedda
nde jippinde fuu maare kam hari jemmare laylatu nder lewru ramadana daga lawhul mahfuz ha nde wari aɗa samay udduya wiyete baytul izza nden ayaje seeɗa jippa dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ka summa kana yunazzilu hoti jawmirawo seeɗa ɗo jippina nde mufarraqan nde sendande wato seɗɗa seɗɗa ala lisani jibril alayhi salam dow ɗemgal malaikajo mako aminul wahyi alayhi salam kolaɗo wahayu wato jibrila o wadda ila nabiyi sallllahu alayhi wa sallam faade annabijo muddata risalatihi jisde nulal annabijo sallllahu alayhi wa sallam nder duuɓi nogas e tati annabijo sallllahu alayhi wa sallama wato hande ko qur'anu jibbiri ɗo muɗum kanjum o wi wato hande wato o jippina muddata wato hande jisde risalatihi nulal mako nahwa ma inda al haja ko jippata man ɗo jiha wato hande de ko buke ko takde bukete ko sharia mari wato hande haaje o wi wato nahwa ko nandi ma indal haaja ko woni haaje wa hudusi e fuɗɗano ma yahdusi ko fuɗɗata feere ɗum ƴamol goɗɗo ƴamata ɗum jippa feere hadisa goɗɗum waɗa ɗum jippa ala masha allahu taala dow ko jawmirawo ɓangi ɗo muuyi wa tartibu nuzulil qur'ani gayru tartibihi fi tilawa o wi tokkidirgo alqur'ani bano nde woni ɗo na non nde jippori wato no annabijo tindiniri on nono nde woni ɗo non nde jippori ka feere feere nden annabijo on yecciɓe mbaɗe ɗo ha ɗo mbaɗe ɗo ha ɗo mbaɗe ɗo ha ɗo o tammi yeccugo on non nde jippori ka suraji man kanjum o wi wa tartibu tokkidirki nuzuli jippaki alqur'ani ɗo gayru tartibi tan a tokkidirki maare fi tilawati jangde ha tilawa banno en jangirta alhamdu on fuɗɗi bakara tokki ha yehi naasi ɗo na non non ɗum jippiri en ɗo nana surawol ikra on arti jippugo kanjum o wi tan a tartibu man her jippugo tan a tartibu man ha musafu banno en jangirta onon noon musafu ka wayi musaful imam ɗo wato musafu saydna ousmane kayre wiyete musaful imam qur'an wure nde woni er men jotta fa amma tartibu nuzulihi amma tokkidirgo jippaki maare no nde jippori ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam donu laaɗo allah kam fa awalu ma nazala min alqur'ani bi makka aran wato hande ko jippi dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam er makka kam surawol iqra surawol iqra surawol alaƙingol en jangata iqra bismi rabbika allazi khalaq kangol arti jippugo fufu nde annabijo siki duuɓi 4 allah waɗi mo annabojo neli malaikajo her maako jippidi ɓe surawol iqra ngol dow hoosere jabalun nour to allah yarima makka hoosere man ɗo woni wato funage makka funage wato ko ɗakkata wato hande lokere seɗɗa wato hande masalan ɗum ɗo annabijo allah yinni mo ferwago wurta yimɓe mushriki en o waɗɗa hoosere go o jooɗa ɗon jisde ha wato surawol go malaikajo waddi ɓe aran surawol iqra ngol kangol arti jippugo mutlaqan iqra bismi rabbika allazi khalaq ngol on arti jippugo nden ɓawoɗon surawol nun wal qalam non ɗon ɓawoɗon surawol ya ayyuhal muzammil nden ɓawoɗon surawol ya ayyuhal muddassir to ya ayyuhal muddassir on waddi umrugo annabijo yettina nelal ɗum fa andir ni jawmirawo wi ɗum wagginnelal nden ɓawoɗon surawol tabbat surawol jippugol wato ha abou lahab ngol fuu magol abou lahabi ngol wolwanta wato hande kefeere goɗɗo feere o bandirawo annabijo dinana leñol allah handitami o tokkaki wato ni o halki surawol tabbat jippi ɓawoɗon wato kanjum o wi summa tabbat yada abi lahabin ɓawoɗon surawol kuwirat isa chamsu kuwirat wolwugol aran muɗum haral dargal kuleli dargal no darorto summa sabbi isma rabbikal ala surawol sabbi isma rabbikal ala jippi ɓawo kuwirat oɗo yeccano alqur'ani jippori wato be no tongoraɗo na non tartibu man feere feere wato ɗum boɗɗum masine ha andal wato hande hollima yo wato na ɗum ra'ayu na ɗum dabare maɓɓe waɗi ɗum ɓeɗo tokki ko annabijo waɗi on no ngol jippori kam nonde jippori ka ndano woni ndano annabijo wi bo ko heddata kanjum waɗi ɓe keddini banno annabijo wiɓe summa wal layli ida yakhsha surawol wal layli jippi ɓawo sabbi hisma summa wal fajri surawol wal fajri jippi ɓawo wal layli summa wad duha surawol wad duhe jippi ɓawo surawol wal fajri summa alam nashrah surawol alam nasrah jippi ɓawo والضحى ثم والعصر سورة والعصر جيب با ولم نشرا ثم والعاديات سورة والعاديات جيب با والعصر ثم إنا أعطيناك الكوثر سورة إنا أعطينا جيب با سورة والعاديات دين ثم ألحاكم التكاثر سورة والألحاك جيب ثم أرأيت الذي سورة والأرأيت سورة والماعون
ثم قل يا أيها الكافرون سورة قل يا أيها الكافرون جبي ثم الفيل سورة الألم ترويته سورة الفيل ثم قل هو الله أحد سورة قل هو جبي ثم والنجم سورة ني أون جبول القرآن جبي دو النبي صلى الله عليه وسلم دندن جبريل هولي من دو وينديري على المحفوظ بندان دو وني دن او يتي صحابو ان ما كون دان دو توكوتيري بندا آيات من دون توكوتيري ثم عبس سورة العبس وري باو سورة والنجم ثم سورة القدر ليلة القدر سورة إنا أنزلناه ثم سورة البروج ثم التين سورة والتين ثم لإلاف قريش ثم القارئة سورة والقارئة ثم القيامة سورة والوات لا أقسم بيوم القيامة ثم الهمزة سورة والويل ثم المرسلات سورة والمرسلات عرفا ثم قاف سورة والقاف ثم سورة البلد لا أقسم بهذا البلد ثم الطارق سورة والطارق والسماء الطارق ثم اقتربت الساعة ثم صاد سورة والساد داود ثم الأعراف سورة والممساد ثم الجن سورة الألوهية ثم ياسين سورة والياسين ثم الفرقان سورة والتبارة نزل الفرقان ثم فاطر سورة والفاطر ثم مريم سورة والكاهي ثم طه سورة والداي ثم الواقعة سورة والإذا وقعت ثم الشعراء ثم النمل سورة والنمل ثم القصص سورة والقصص ثم سورة بني إسرائيل سورة بني إسرائيل سبحانه ثم يونس ثم هود ثم يوسف ثم الحجر ثم الأنعام ثم والصفات ثم اللقمان ثم سبع ثم الزمر ثم المؤمن ثم سجدة ثم حاميم إنسين قاف ثم الزخرف ثم الدخان ثم الجاسية ثم الأحقاف ثم الزاريات ثم الغاشية ثم الكهف ثم النحل ثم نوح ثم إبراهيم ثم الأنبياء ثم قد أفلح المؤمنون ثم تنزيل السجدة تتجافى ثم الطور ثم الملك سورة الملك هي ثم الملك تبارك ثم الحاقة ثم سأل سائل ثم عما يتساءلون ثم النازعات ثم إذا السماء انفطرت ثم إذا السماء انشقت ثم الروم ثم العنكبوت ني سورة مكة سورة مكة سبحان الجويتاتي تاتي كانجي دي ني on tartibu maji diji pori o wi waxtalafu be luri fi akhiri haragare ma nazala ko jippi bi makka her makka be luri ato modibe ato luri hadon ibnu abbasi habrul umma ato o wiata al ankabut faqala al ankabut kanko fi ankabuti on wato ande woni akhir ko jippi makka dahaku bo tabiijo be ataufu dahaku be ataufu tabi'en kambe o bi al mu'minun kambe o be sura wal wato ande mu'minun on jippi wato sura wal qadafla wa qala mujahid kanko faqaratu ibn abbas tabiijo kanko bi wailul lil mutaffifin wato kan won ragare ko jippi makka fa hada tartibu ma nazala min al qur'ani bi makka wato tafsir o men wi o limti do on woni tartibu suraji jippudi makka daga annabijo hota madina annabijo alquran do jippa do mudum seeda her makka o do yonira yimbe tawhidi seeda non Allah handiti dubbe man fu wato hande majji halki bo abadan dinay Allah umri mo firlita o hota madina dum wiete hijra o hoti madina bo fabbidon qur'an do jippa do mako dubi sappo don bo jisde alquran jippiri wato hande badino ada rubul garni dubi no gas e gelle sappo e tati her makka do ko gorraje den wato hande wato sappo bo her madina نقول النبي صلى الله عليه وسلم إجتهن الآخرة كان جوي فهذا ترتيب ما نزل من القرآن بمكة فذلك 83 سورة دم سورة سبحان إجويتاتي إتاتي على ما استقرت عليه روايات الثقات وفي دوكو تبتي دو ماجم في الله يجمودي بهولاbe ko wete holare har modi be kam wato dum durso be wato hande dum durso be adilaku fuje de didi on wiete sigaku adilaku be durso o la wahmu her durso mako ko be ngecci mo faro weji tata wato den o adilijo her diina mako dum wiete wato siga goddo latata ko siga seto o mobi kuje de didi adilaku wato hande don her mako wato hande masalan diina mako do wodi wi ko nay o yeddai Allah wato dum do wiete wato hande masalan na o annabojo kam fota wi go denaado her geddal lakin wato hande o ukata ko her gedde mawde wato na o denaado ba annabo en lakin wato o andora ka gedde dum wiete adilaku den wato hande ko
wiyete hifzu bo wato dabɗugo wato hande oɗon mandi ko o yecca fuu o hamata ko ɗum ɗo to hawti on ɓe wiyata goɗɗo kolaɗo andal to ɗum ɗo hawta e pillanta goɗɗo heyi to e pillanimo bo wato hande kanjum annanta ɓe juwi wato hadiseji ɗo hadise juwagol kaza ɗo fuu gam wato adila ko timmayi kanjum o wi wato ɗum woni ko wato filluweji hoolaɓe ka tabiti dow majum wa amma ma nazala bil madina amma alqur'ani ko jippi her madina bo suraji 131 kanjum on majmu jumla alqur'ani suraji 114 to a hawti 131 be 173 kanjum on lissafi man 114 kanjum o wi wato kanji woɗi 131 fa awwalu ma nazala biha suratul baqara aran ko jippi her madina surawol baqara ɓurdugol juutugo nder suraji alqur'ani fuu mobdugol ayaje sharia alqur'ani makka be madina feere feere wato ayaje makka ɓurna fuu haala tabitingo tawhidi wolwa wato hande masalan dalilaji banguɗi asamanji be toɓoji be takleji keni e pulle wato ha yimɓe wara dalila andita tamɗo ɗum bawɗo allah ɗum ɓurna ayaje makka fuu wadda qissaji bo hollano annabo en calunoɓe waadi be yimɓe muɗum heɓa yimɓe man ngaaji torota halka baɓeya ni ayaji alqur'an ɗe makka ɓurna fuu ɗe madina bo ɓurna fuu tashri'u wangingo umroje allah mbaɗe kaza bo tata mbaɗe ɗum doka allah mbaɗe kaza to on mbaɗi kaza ni kiita allah dow moɗon ɗum wiyete wato tashri'u mo madina bo ayaje man wato ɓurna fuu ɗe juuɗɗe wato ɗe abo ɓurna fu ɗe dammuɗe kewɗe balaga alqur'ani funde balaga wato noon to goɗɗo tokkiti tawata o wiya aran ko jippi har madina bo surawol baqara wato surawol baqara ngol summal anfal hoti surawol anfal surawol wato yasalunaka summa ahlu imran summa al ahzabu summa al mumtahana summa an-nisa wato summa iza zulzilatil ard summa al hadid summa suratu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam summa ar-ra'd summa suratu ar-rahman summa hal ata ala al-insani summa at-talaq summa lam yakun summa al-hasr ثم الفلق ثم الناس ثم إذا جاء نصر الله والفتح ثم النور ثم الحج ثم إذا جاءك المنافقون ثم المجادلة ثم الحجرات ثم التحريم ثم الصف ثم الجمعة ثم التغابن ثم الفتح ثم التوبة ثم المائدة دي واتو سورة مدنين كيجي بترتيب مولum no de jipori o wiyata wa minhum ɗo nder modiɓɓe man yuqaddimu woodi mo artirta ha limtugo tartibu maji ɗo surawol maida surawol awfu ala tawbati ɗo surawol bara'a wato woɓɓe ɗo artira banni fa hada tartibu ma nazala min alqur'ani bil madina ɗo wiyete tartibu tokkidirgo sura jippuɗi er madina bo ni ɗi jippori nden holli en bono sahabo en moɓiri ɗo no annabijo holli ɓe on nano nde jippori to goɗɗo wi tokkidiran alqur'ani banno nde jippori ɗo ɗum dagata ko o harraf o sottin banno annabijo tindinno ɗo kaɓe holli gam haala andal tan wahtalafu ɓe luuri fi sura her surawol sura ensi faqila wiyama nasalangol jippi bi makka her makka waqila wiyama nasalangol jippi bil madina her madina nden tafsir o wi wa sanaskuru dhalika fi mawadihi inchallahu taala min tammi wolwugo ɗum wato her nokkuje majum to ɗum wari to naati tafsir o ɗo tafsira o wari her surawol fo o yeccan hergol jippi ɓe konguɗi modiɓɓe yimɓe andal luure maɓɓe o yeccan to o yetti pellel majum o waɗi ina alhurru iza wa'ada wafa قال فصل في كون القرآن نزل على 7 حروف وما قيل في ذلك كان جو انصافينو en bino fasluwol mako do tammi wadgo fasluwol nayabol o tatabol go orrimi gol do wiete fasluwol nayabol hawi la ta go alqur'ani jippi do karfeje joweeɗiɗi e ko wiya her majum hadithul mutawatir alqur'ani jippi do karfeje joweeɗiɗi do hadithul mutawatir mana magol bo muskil mana magol bo muskil wato luuri do ko wiete sabatu wato harufin man do akwalin kaseera alqur'ani jippiri wato ande do karfeje jeweeɗiɗi e ko wi'e her majum kanjum o tammi wolugo ɗo waddi hadise wol fottangol dow muɗum kanjum o sappiri be harfere qaafu hay muttafaqun alayhi o wanginno ɗum ko arti a aran deftere an umar ibn al-khattab radiyallahu anhu قال سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستمعت لقراءته فإذا هو يقرأ على حروف كثيرة لم يقرئنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فكدت أساوره
في الصلاة فتربصت حتى سلم فلببته بردائي فقلت من أقرأك هذه السورة التي سمعتك تقرأها؟ قال أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت كذبت، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أقرأنيها على غير ما قرأت. wato ko waddi ɗo ha holla en sahabo en no ɓe tilminiri alqur'ani, no ɓe darjiɗiniri alqur'ani, hani ɓi adama yakoɓe. wato ha ɗo waddi hadise ol Umar ibn al-Khattab mo Allah seniɗo yerdi wasirijo annabijo ɗiɗaɓo Umarul Faruq esirawo annabijo ɗo tewi ko Hafsa radiyallahu anhu. kanko go o wi kanko arti onego amirul mu'minin, o wi o nani bi'eteɗo Hisham ibn Hakim sahabojo goɗɗo mo inde mum Hisham ibn Hizam. nden wato hande o nani o man ɗo janga surawol tabara nazala al-furqan, tabara manga en biyata oɗo janga oɗo juula oɗo janga wato surawol tabara nazala al-furqan, o wi wato yakra'u surat al-furqan har ngendam annabijo sallallahu alayhi wa sallam bo annabijo ɗo yeeɗi bo o wi wato seno noon mi heɗiti jangde goɗɗo go oɗo janga holna on oɗo naafa on nandi. o wi fastama'atu li qira'atihi, se mi heɗiti jangde mako mi tawi oɗo jangira irin no mi anda karfeje ɗuɗɗe ɗe mi andiray noon sam. o faiza huwa yakra'u oɗo janga ala hurufin kasira dow karfeje ɗuɗɗe. lam yukri'ni ha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabijo janginirayam irin man, irin no janginirta ɗo no jangirta ngol ɗo annabijo kayum sataniyam ngol janginirayam karfeje man. wato deydey yake on mi seɗɗa e muyay min nangamo nder julde wan totton fakittu mi nesi usawiruhu no mi haftanamo, wato mi nesi no mi haftanamo fi salati nder julde totton. wato mi yiɗini diga oɗo juula ɗo min nangamo totton. kadi komi yeccima ɗo sahabo en ɓe giɗa goɗɗo wonna alqur'ani, wato o seɗɗa o muya o nangamo nder julde totton. fa tarabbastu, o wi sabbiti mi muymi. tarabbus ɗo heɗitago waɗgo tarayyus, o wi muymi hatta sallama ha o silmini mi muynan noon ha nde o silmini. fa labbabtuhu mi moslimo, labbabtuhu ɗo ɗum moslugo goɗɗo, o ho'i mojare mako o moslimo, o nangi be sembe oɗo dasa. o wi fa labbabtuhu wato waɗgo limse nanga goɗɗo dede ha sadru muɗum ɗo mosla be sembe. o mosli Hisham go biri da'ihi be mojare muɗum. seno noon o ƴamimo Umar bo ñaɗɗo her gonga, se o ƴamimo o wi man akraka hadi sura, o wi moyjo on satanima surol ngol ɗo ngol a jangata julde ɗo, moyjo on satanima o iri banniɗo allati sami'tuka takra'uha, mi nani aɗo janga banniɗo mo satanima. seno noon Hisham go wiyata akra'aniha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah on satanimi. o wi nulaɗo Allah on jangniyam banni. Umar go wi se muya wi mo a fewan, se wi o fagoltumi kasabta a fewi. nulaɗo Allah ka janginirayima banni ngam min fu totton mi jangingol kanko sataniya na banni o sataniriyam a fewi. wato Umar o accatamo kadi dasan mo yara ha annabijo. fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad akra'aniha, o wi nulaɗo Allah on haqiqa jangniyam ngol ala gayri ma qara'ata dow tana no a jiɓiri ɗo, wato na bana a jangiri banni. Umar ɗo yiya ba o jangi ɗum na noon sam, wato hande annabijo on janginiyam banni ɗo accatamo. fantalaktu bihi aquduhu, o yoftaymo, o wi mi dillidi be mako mi ɗoɗɗowamo, oɗum muslimo fooɗa yaada annabijo sallallahu alayhi wa sallam ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, o ɗoɗɗowamo ni ha o yettini annabijo. fa qultu mbimi ya rasulallah inni samitu hadha yakra'u surat al-furqani ala hurufin lam tukrini ha. o wiyata ya nulaɗo Allah ni ɓe yonirta annabijo mawɗo ɗum somtatake inde muɗum, se bakka o yejo kato wari wi'an mo ya Muhammadu. amma wato hande goɗɗo wato huro ka fu teddinoɓe annabijo ka fu ɓe soman ɗum ya Abul Qasim ya rasulallah. kanjum o wi ya nulaɗo Allah no min o wato mi nani haja ɗo ha balaga ɗum yawnugomo, isara man littaqiri ba fulfulde ka bawigo nduɗo wato haja ɗo ha balaga ɗum yawɗingo goɗɗo on. wato o winda oɗo ɗo mi nani oɗo janga surawol furqani dow karfeje ɗe a janginirayam, oɗo mosli oɗo go o waddi ha annabijo banni. wato nda oɗo ɗo wonna alqur'ani on ɗo yiɗi wigo. nulaɗo Allah bo ɗum goɗɗo bodinɗo bama ko tagaka, goɗɗo muyɗo, goɗɗo marɗo gikkuji tedduɗi masin bama ko tagaka. kanjum fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah wiyatamo arsilhu, yoftumo taw
Allah do Allah wi yoftumo annabijo wi yoftumo hoy nan mo yoftumo o ikra jangina annabijo wi hisamu jangu ikra ya hisamu annabijo wi ta hisamu jangu faqara alayhi gorko go jangi faqara alayhi alqiraa allati samituhu yakrahuha sai hisamu go jangi wato jangde irinde o janganno goni je mi wi'anno woday goni irin mare on olori o jangi fayinta de mi nani o janganno go o jangi faqala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hakaza unzilat de o jangi o timmini se annabijo wi he bana nini alqur'ani ka jippiri de annabijo wi mo banni go umar kaset musakli dum o wi hakaza unzilat annabijo wi bannini wato hande ayaje de sura on gol jippinira summa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam o yakana de iti cenon non annabijo sallallahu alayhi wa sallam wiata ikra ya umar anbu umar jangi golna o wi faqaratu jangumi se umar go wiata min go mi jangi bi qiraati be jamde amde annabijo satiniriyam allati akra'ani mi jangi be jamde annabijo janginiriyam faqala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam se no lado allah wiata hakaza unzilat o wi bana nini sura on gol jibbinira be diam saklugo summa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hotinu lado allah wiata bawo don inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati harufin faqra'u ma tayassara minhu ni o wi on yi qur'anure nde do nde jibbinirama do karfeji jeweedidi jangire be ko hoyata herman holli umaru andano qur'anu jibbirama wato jibbinirama do jangirle dudde bakin jeweedidi fere fere wato andano kanju annabi jo qur'anure nde do nde jibbinirama do karfeji jeweedidi jangire ma tayassara min ko hoyata hermaju o anditi wato ase qur'anu jibbinirama do karfeji dudde kadi wato den jawmu tafsiru o bo to waddino hadisi wol kafu o sarhan gol o do wadda sarhama gol qawluhu fakitu sawiru o wi ha o wi umaru wi mi nesino mi haftana o fi salati julde do o yidi o sarhadu ay o wi uwatibuhu wa uqatiluhu wa huwa fi salam mi di mi haftana mo mi habda e mako alhaaro do jula manni wato ni on wato umar yinno de nani wato do janga jangde de wo wayba o jangata o do ya fakat o do wonna alqur'ani nesi wato hande mo yanta mo samde julde man nanga mo dippita to tonno o wi wa tarabbusu o wi tarabbastu go at-tarabbusu do at-tasabbutu de itago on wadgo tasabbutu so de yaawgo erfi kanju wete tarabbusu heditago o muyni non ha on man silmini den o nangi dum o wi falabbabtuhu bi ridaihi mi muslimu be mo jare mako do huwa bi tashdidil ba'il ula be siddugo be wal arandewol mana man akhastu bi majami ridaihi fi unuqihi wa jazabtuhu wato ma'khudhu min al-labba wato mi mobi be mo jare mako jumulla mum fu herdande mako mi woti mo kanju wete labbabtu moslugo tan akhastu bi majami ridaihi mi hosi be moggal wato hande mo jare mako fi unuqi herdande mako wa jazabtuhu bihi mi difiri mo be mare ma'khudhu dum kosa dum halunga arabiya min al-labba ko wete labba do wato dum nukkure wato mawdul iladati min as-sadri hawa labba o fi wa fihi bayan ma kanu alayhi min al-itina'i bil qur'an o fi do yer hadise wallo wangin ko sahabu en goni do majum dum woni o himmirago al-qur'ani be gida goddo wonna al-qur'ani ayi goddo on do juula o wari o hetti o andano irin man umunay dum sam umunay dum sam o hoyi dum o yaari ya annabi jobe be sembe masin kanju o wi dum do holla en yo himmorago sahabu en be al-qur'ani wa zabbi anhu bokkan gonde bokkan go al-qur'ani ayibeji wal muhafaza e renugo ala lafzi do lafzu al-qur'ani to goddo yidi harena non do se ekkito kadi se ekkita her jangube andube ekkito wato hande to nanon nde andata ko walaysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakki ni ulama o man wiyata andugo makharij al huruf be tajwidi do dum andoto ngam lungaji caddi fu goddo do ekkita wawa sakko lungande Allah seni do hoyni al-qur'ani o wi wala qad yassarna al-qur'ana lidhikri fa min mudakkir Allah seni do hoyni al-qur'ani wato hande har jongo wato dum koydu wala hakkunde goddo bawdo mo wawata ko na ekkutugo tan o ekkitini wawan to goddo ekkiti salori dum kam wala ko woni dow mudum amma to ekkitay ka o rammidi ngam wata hande yimbe modi ban be gecci en wato wa akhuzuka tajwid hadmun lazim wallam yujawid al-qur'ana asim
wato ekkudugo tajwidi ba alqur'ani wayido dum do lismi jango fu e mo jangata alqur'ani o juulan to kadi kanju o wi to ni hande hosugo tajwidi do lismi mo wawata qur'anu ekkitay o do der junuba ngam dum sanjan manaji alqur'ani kanju wato hande ayi umaru no satani goddo do den tawi ase o do sawaba kanko kam amma to taw ekkiti salori dum kam la yukallifu llahu nafsan illa wusaha wana mawbeji men ekkitata be mangu fudo dum boddum be badi wato dum boddum be badi masalan goddo duubi fu timmi den o wara o ekkitata jiidi man dum dewal bongal o wadi masalan kanju o wi ha do ayi an wato sahabo en be tilminiri alqur'ani be bokkan gonde be wal muhafaza ala lafzi erenugo do lafzu maranode lafzorte kama sami'uhu banno be naniri dum min gayri udulin ila ma tujawizuhu al-arabiyya ko luti wato selago faade ko arabre wato daknata dum be selata be acca banno jangnirte be wi'a be jangiran be lunga arabiyya non wa amma amru nabi sallallahu alayhi wa sallam umar bi irsalihi amma umrugo annabijo yoftamo de be ngari do de be ngari umar kado biddi mo nangi do annabijo umri o yoftamo do kanjum boko dum wadana do o wi wato fali annahu lam yasbut indahu ma yaqtadi ta'zira ngam dum tabitay ha annabijo ko tabitin tan ne ugo goddo man kanju wadi annabijo wi yoftumo tawon ngam goddo to wadi ayibe laamido ne an dum wato annabijo wato hande ne aymo do wi ay umar wato jogu muhammed ne amum wadana mo nedi do wato hande nedi bo duddum fere felore fere bo piide aha kanju wi wato ha do annabijo wato hande umri umaru yoftamo do ngam annabijo yi ay wato ko tabitinta ne gomo kanju wi lam yasbut tabitai inda wer annabijo ma yaktadi ko hinata ta'zirahu ne ugo goddo ne ugo hisamu do kanju wi yoftumo taw wali anna umara inma nasabahu ila mukhalafatihi fil qira'a ngam umaru kam ko wari wini lencitiri goddo luuti mo har jangde on tan jangde ma ko yaada be nde amde asataniya yo dum bo tabitinta ne ugo mo seto annabijo yino jangiri taw wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam annabijo bo kana latake ya'lamu do andi min jawazil qira'ati o do andi dagago jangde bo wato jangirte ni be ni kanju wadi o wi yoftumo taw o do andi wato dagaki jangde wa wujuhiya e wajhuji jangde fere fere wato ande o do andi dum ma la ya'lamuhu umar ko umaru anda non qur'anu do madi qira'aji do mari riwayaji do mari wujuhuji wato ande masalan dum do dum andata ko be takallufu non andal gongal fere to goddo feri timan dali abe hore mudum gongal fere bo watta ko se asata se a hofa asata ha jangudo o holla man dum wadirta sinanon watta ko wato goddum fere to a feri a timan a hefta amma goddum fere jawata non wato fannuji goddi kam wato ande se to a jabi dum har modi bojo bana andal alqur'ani man sakko makharij al-huruf be tajwidi be qira'aji be andugo riwayaji be wujuhuji dum watta ko se dum ho e hermodi bojo man o wi wato la ya'lamu ma la ya'lamu yajdu andi ko umaru anda wali annahu iza qara'a wangam kan wali annahu ngam kan ko iza qara'a ande o jangi wa huwa iza qara'atu o jangino wa huwa mulabbabun la yatamakkanu min huduril qalbi wa tahqiqil qira'ati tamakkunal mutlaqi ngam kan ko to annabijo wino jangu non be do biddi mo ada ande banni wato jangu non o hebata hemina go bernde mako yahlira her jangde man wato o tabbitina jangde wato irin tabbitinaaki joftado kanjo annabijo wi yoftu mo hebano o jangira amma to don no muslimo non jangu jangde man de wurtata boddum o hultoran fu kanjo wato ande annabijo wi yoftu mo de'iti den wato ande bernde mako yahlira jangde go o wurtina dum wato kemini dum kanjo hikma annabijo yo don bobi adama to Allah ardini dum latta wato nyeydo wato hande masalan o walla o latta o muydo o hefta sawaba er hunde fu laronde on man waddi mo do annabijo wi yoftu mo jangu tawon de o jangi annabijo hefti o do sawaba o to nyama on umaru bo anda on nangimo den tafsiro min wi qawluhu kongol mako inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati arufin faqra'u ma tayassara minhu o don no der hadise wol man annabijo wi alqur'ani rende nde jippi wato do karfeje nde jippi do karfeje wato hande joweedi di jangire ko hoyata her mare modibbe
قال العلماء مدب القرآن بي سبب إنزالي على 7 أحرف التخفيف والتسهيل بي سبب جبراكي القرآن رنده دو كرفج جويدي دو ngam hoynan go ummatore takhfifu be tasilu fu mana man gotel dum hoynan go ummatore wadi dum ngam nimbe potata wato demde fotata kanju jawmirawo hoynani ummatore hoyni wadi wato hande de jipiri do 7 arufin be luri ko wiete 7 arufin do kongudi واختلفوا في المراد مودي بلوري كوني مو واتو عند النبي جو القران جبريل دو واتو كارفي جويدي دو دومه فقيل بيا ما هو توسيعه وتسهيل ويكون فته 7 عارف دو مانا ماني دum fesin go tan nufa dum fesin go e hoynugo walam yuksad bil hasr nufraka wato ande hetorago do joweedi tam wato ngam yofirte limgal ka fu wiete joweedi di nyalde joweedi di masalan wato limgal wiete joweedi nanu fugo do haadi ha joweedi di wobbe mbi banni wa qala al aksaruna qurbe dudugo ka ko winder ulama en mbi huwa asrul adadi fi 7 harufin be wi ko nufete kam hetago ni limgal man ha karfe joweedi di man on o dum woni wato ande maksudu kongol gongol wi ko wiete sab amando hiya fi sab'in min al maani kaire de wato ande karfeje de wato dum har joodi di maanaji bananoy be bi kal wadi wal wa'idi wal mukami wal mutashabihi wal halali wal harami wal qasasi wal amsali wal amri wan nahi o be bani o e alqur'ani rede do ha mare wadu be wa'idu go do ha mare muhkam be mutashabihi didi do ha mare halalu be haramu tati do ha mare qasasu do ha mare amsalu do ha mare amru do ha mare nahyu o e bani ko wiete wadu e mi ina alla do ha alqur'ani o ina ni goddo bodin do pat barjari dundi har l'akhirah o haltani goddo kalludo o pat yangada do go wato do ha alqur'ani muhkamu wato alqur'ani muhkamu ko nashaka tabiti dum nashaka sambo ina dum do ha alqur'ani wato mutashabihu chaddum heftata ko se wato mo alla andini goddum kerori dum annabijo sam bana fawati suwari bana nun en ba alif lam mim en kaf ha en sad ko nandi non mutashabihu don ton to wato dum do bo dum waju don der alqur'ani bana halal jawmirawo yecci kaza ka dum halal jawmirawo yecci kaza bo dum haram do ha alqur'ani isaji don ton isaji annabo en no baadi be ummatoje mudum non misaluji di Allah seni do wadi balindi alqur'an do heewi don umroje mako de o shari don ton kale mako de o hadi don ton o e don wiete sab'u ahrufin kongol fere wi a hiya fi surati tilawa karfeje joodi do har sura jamde on wa kayfiyati nutqi yato e yake wulugo de be kalimatil qur'ani be kalimaji al qur'ani min ingamin wa izharin wa tafhimin wa targigin wa maddin wa qasrin wa imala o embi wato ande do ha al qur'ani rede idgamu don kayfiyano do wolirte nadugo har fere wato nadugo har fere nde sidda wato ingamu don ingamul kabiri be sagiri don ha fanul tajwidi dum jangete masalan ingamu wato munnugo har fere howde har masunde heddunde be mudum malla bo masannode ngam sababu jangde on a howinde do anadi hande dum do wiete ingamu masalan izharu bo karfeje izharu anda dum masalan har fere howde de karfeje tokkoto de mudum wato sababu mudum wadan awangina wato hande masalan bana nunu to hoyi heddi be hamza masalan mallaha o bi wado tafhim karfeje gommintede masalan wa tarqiqin wa tarqiq e karfeje delmintede sewnetede e karfeje poodetede e karfeje rammintede e karfeje jamletede wobbe mbi banni o wili annal araba ngam arab en qur'anu jipri be bolle mabbe kanat mukhtalifatan lugat lattake bo bolle mabbe lurude fere fi hadhihi alwujuh wa wajhudi kanju wadi fa sallallahu ta'ala alayhim Allah senido hoynani be li yakra kullu insanin bima yuwafiqu lughata wa yashulu ala lisani ngam kala wato bi adama fu janga ko fottanta lunga mudum e ko hoyata do demgal mudum to bo kongol kanju wi ma hadisi on man gol mutawatir wato hande amma wato hande gol muskil min haysu wato hande mafhumu sab'atu arufin do kongoli duddi wa qala abu ubaida bi hiya sab'u lungatin kanko wi dum lungaji joodi di nder lungaji arab en bil lugati al arab tamimiha wa muaddiha lunga bani tamim be bani muaddi kambe burata wato fasaha ko arab en wa hiya afsahu lugati al arab
kanju ɓurata fasaha harlugaji arab en wa alaha ɓurata towgo her balaga wa qila konngol gongol bo wi o wi'ama hiya lugatu quraishin ɗum lunga quraichu wa hawazin be bani hawazin be husayl wa ahlil yaman be yimɓe yaman wa qila konngol gongol wi'ama as-sab'atu jeweɗiɗi ɗo kulluha li mudar pat ɗum ɗo lorana wato mudar wahdaha leŋol arab en wiyete mudar kamɓe on quraichu man o wi wato wahdaha kayum tan wa hiya mutafarriqa fil qur'an al aziz wato hande ɗum ɗo sendi ha al qur'anire ɗo sankiti wato nder qur'anure jalinde nde gayru mustami'a tan kawtu ɗum fi kalima wahida her kalima gota konngol gongol wi sab'a man ɗo hawti ha kalima gota bal hiya mustami'a ɗo hawti ha kalima gota fi ba'dil kalimati e dewga kalimaji al qur'ani o waddi misalu man ka qawlihi ta'ala ba konngol allah wa abada taghut qira'aji joweɗiɗi woni ha abuda ɗo non wato abada tagut be abuda wodi qira'aji joweɗiɗi toon wa narta wa nal'ab ha yusuf ɗon bo non qira'aji ɗon wodi jangirɓe yarta fu wa ba'id bayna asfarina qira'aji joweɗiɗi ɗon bo ba'id fu ɗon wa bi adabin ba'isin ɗon bo qira'aji ɗon wato banni wa qila wiyama hiya sab'un konngol gongol wi sab'u qira'atin ɗum qira'aji joweɗiɗi ɗon goɗɗo wi ɗum qira'aji joweɗiɗi o wi kanjum on o sahini kanko kanjum on o sahini ɗuɗɓe bo sahinay noon kanjum o sahini kanko yo wato ande ɗum latta wato saɓatu arufin ɗo tafsirowo men rahimahullah kanko kanjum o wi wa huwa sahihu ɗum saɓu qira'at wato qira'aji joweɗiɗi lolluɗi ɗi wato qira'aji joweɗiɗi lolluɗi ɗi qira'a nafi'u ibnu kasir hamza en kisa'i en abu amri en ibnu amir en wato qira'aji joweɗiɗi ɗi kanjum o wi huwa sahihu kanjum sahihu ɗuɓɓe yimɓe usul ɗo luuta ɗum wato ande so yoɗi wato cheikhu abdoullah ibnu fodouye cheikhu abdoullah ibnu fodouye wiyata yo min tabi'ihim arajun mujahidu ikrimatun algamatun wal aswadu zirrun ata'ani husayn zirrun ata'ani hasan yazidu abidatun masruquhum sa'idu wato tabi en ɓe qurra'u en fillanta on cheikhu abdoullah moɓi nasmi ɗo li haula'i marji'ul qurra'i سبعتهم وعن أبي الدرداء شاميهم ونافع عن اليزيد كذا أبو أمر مجاهد يزيد وابن كثيرهم عن ابن السائب وعاصم عن زر المواذب وحمزة عن عاصم الكسائي عن حمزة خلاصة القراء شيخ عبد الله بن قدم من جومراه أمتنمو rahimahullahu rahmatan wasi'a kanko jamɓi ɓe ha nasmu banni ɗo wato hande qurra'u en ɓe pilli artabi en man ɗo wato kanjum oni wato hande jawmum lubabu jahani kayum o wi saɓatu ɗo jeweɗiɗo ɗo wato hande ɗum wato ɗum qira'aji jeweɗiɗi on ɗum qira'aji jeweɗiɗi ko gam latta khilafun azim ha nokkure man o wi almuwafiq ko fottanta lil hadisi hadise on li anna hadihi sab'a oɗo waɗa ella ko rajahaniri o wi gam ɗeɗo jeweɗiɗi wato zaharat wato wangi qira'aji jeweɗiɗi ɗo wangi wastafadat feesi jaaji ani nabi sallllahu alayhi wa sallam ha annabijo wato qira'aji man fillama ha yetti ha annabijo nafi wato qira'a nafi qira'a ibnu kasir qira'a hamza qira'a ibnu amir abu amrin asim wato qira'aji man ɗo ɗi jeeyi ha ɗi yetti ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiyata wa huwa sahihu lmuwafiqu kanjum on woni sahi ɗum fottani ɗum hadisewol ngam jeweɗi ɗo wangi wato istafadat habaruji man bo janji ha yetti annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wa dabaɗa ha anhu sahaba sahabo en bo dabɗiɗi wato hande kanjum en bindiri wato hande ha mushafu wa asbata usmanu laamiɗo julɓe usmanu no affan radiallahu anhu tabitini ɗi wal jama'a be jama'are fu fil masahif yer mushafuji al qur'ani wa akhbaru ɓe gecci bi sihati ha sahago maji wa hasafu ɓe moyti min ha her maji ma lam yasbut ko tabitay mutawatiran do tawaturu wa inna hadhihi al ahruf karfeje ɗe tahtalifu ma'aniha taratan wi manaji man ɗo lura yake go wa alfazuha e lafajuji man ukhra yake goɗɗo feere wa laysan mutadadda ɗi lattayi wato lural wa diwotirngal wala mutabayina wala seedungal fa amma man qala amma on mbiɗo inna al murada bil ahrufi oɗo ludda kadi mbiɗo nder modiɓɓe wi ahrufi saɓa wato karfeje jeweɗiɗi ɗo ɗum manaji luruɗi on wi kala haka e bakitaji wal amsali e balidi wal qasasi e qissaji o wi konngol mum man kan wala sawaba fa khata un gol bofol e ko waɗi o wi fa khata un mahdun
ɗum bofol laamgol ngam ɗume li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ngam annabijo mo salatu jumido muɗum e jam Allah ashara annabijo sappi ila jawazil qira'ati fa dagago jangde bi kulli wahidin fa be kala gotel fu min al hurufi nder karfeji jeweɗiɗi ɗo annabijo dagni goɗɗo jangiran nder woore nder karfeji jeweɗiɗi ɗo wa ibdali e wattitago harfere bi harfin be harfere ni annabijo wiyata hadisewol muɗum waqad taqarrara haqiqa tabiti bo ijma'ul muslimina pottal julɓe tabiti ala annahu do ko woni o fi yahrumu ɗo harma ibdalu wattitago ayati amsalin aya wato kabalindi ko misaluji bi ayati ahkamin be aya ahkamu dagatago aya ka ahkamu nden wattitire be aya amsalu waɗatago wa qawli e konngol man qala biɗo innal murada ko woni muyo be sabatu arufin khawatim wato timmoɗe al ayaje wodi biɗo non bo o wi fa yuj'alu waɗe makana nukure gafurir rahim waɗe babal man samiun alim ɗon bo wato jawmu tafsiru men wi ɗon bo konngol man wala sawaba kanjum wi fa fasidun aidan konngol man bonningol kangol fu wakata on ɗum bofol ko on dalila man bo o fi lil ijma'i ngam pottal modiɓɓe fuu ala annahu ko fottal ummatore fuu ala annahu do ko woni o fi la yajuzu dagatako tagyiru waylitago nuzumil qur'ani jusɓuti al qur'ani goɗɗo warata waylita gafur rahim wiya samiun alim wattako wallahu alam ni ko wato khazin wi wato ni o wi wa nisbatul ilmi ila llahi aslam wato nden o waddi hadisewol muttafaqun alayh hadisewol imamul bukhari kanjum o sappiri be gaafuɗo an ibni abbas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo allah qala wi aqra'ani jibrilu ala harfin faraja'tuhu fazadani falam azal astaziduhu wa yaziduni hatta intaha ila sab'ati haruf ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi o wi malaikajo jibrila sataniyam janginiyam do harfere woore nden mi lorani mo mi wiya o ɓeddanammi mi seeday miɗo ɗaɓɓita o ɓeddanammi falam azal mi seeday astazidu miɗo ɗaɓɓitiramo ɓesdanego wa yaziduni oɗo ɓesdanami jangiranni bo hattantaha ha hempiɗoy ila sab'ati arufin fa karfeji jeweɗiɗi o wi mana al hadis ko woni mana hadisewol ngol ɗo ɗo lam azal mi seeday atlubu miɗo ɗaɓɓita min jibril daga jibrila an yadlubano o ɗaɓɓitanammi min allayir allah miɗo ɗaɓɓita jibrila toranammi allah azza wa jalla jaaliɗo mawɗo a ziyada ɓesdanego fil arufi ar karfeje li tawsiya ngam feesinango ummatore wa tahfifi e hoynugo wa yasalu jibrilu rabba jibrila bo wato ƴama jawmu azza wa jalla jaaliɗo mawɗo fa yasiduhu jawmirawo ɓedda ɗum ɓeddanamo hattantaha ha hempiɗoy ila sab'ati fade jeweɗiɗi wato ni hadisewol man nden o waddi hadisewol imamu muslim kanjum o sappiri be mimi kanjum o wi wato an ubay ibn kabin radiyallahu anhu qala kuntu fil masjid ubayu nder hufaju en qur'anu ɓurduɓe hadisewol man en puɗɗir noon ne hande en fuɗɗirno haala sahaba en nayo go ubayu nder ɓurduɓe ubayu ibn kabin radiyallahu anhu o wi mi laatake ha juulurde annabijo kanjum woni wiyata kuntu fil masjid miɗo nder juulurde mi lattake nder juulurde se goɗɗo naati fa dakhala rajulun yusalli se goɗɗo naati ɗo juula fa qara goɗɗo go jangi qira'atan ankartuha alayhi goɗɗo go jangi her julde muɗum go jangde nde mi yankiri dow muɗum o jangi jangde man fottanayam sam summa dakhala akhar se goɗɗo feere bo fay naati faqara kayen bo jangi qira'atan siwa qira'ati sahibi kayen bo jangi jangde ko luuti jangde sobirawo mum nde fottanayam sam yaadayi falamma qadayna salah nde min timmini julde waton ɓe nasti ɗo nafa on feere feere kadi nde ɓe timmini o wi dakhalna jami'an ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ayi julurde annabijo ɗo wato ɗum yolde annabijo kanjum ɗum mahol julurde on mahol saare mako nde ɓe timmini wato o wi min naati yer annabijo sallallahu alayhi wa sallam faqultu mbimi inna hada qara qira'atan ankartuha alayhi ubayyu o tilim ɗo annabijo wi no o janga qur'anu heɗita dey na ɗum goɗɗo famaro goɗɗo mawɗo masine kanko o wato ande o wi waton se o wiyata annabijo nda oɗo mumin gardi ɗo o jangi jangde nde fottanayyam nde mi yankiri dow maako fa dakhala akhar goɗɗo bo naati fa qara a jangi kayen bo qira'atan jangde siwa ko luuti qira'ati sahibihi ko luuti jangde sobirawo muɗum man se annabijo fa amarahuma ayi kanko o hoynuɗo o moslayɓe kam e go ngaɓe ɗiɗo
wato amma Umar ɓuri satugo gonga o yetti annabijo sallallahu alayhi wa sallam annabijo umri ɓe ɗiɗo fu jange fa amarahuma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabijo wi ɓe janga fa qara'a ɓe jangi wato goto janga timmina goto lora janga won mana mo jangi fu annabijo wiya boɗɗo fa hassana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam shanahuma annabijo woni sani maɓɓe jangde maɓɓe man wode annabijo wi ɗum sakli ubayu masin wato annabijo wi jangde maɓɓe man nde woɗi o wi fa sakata suwa se ubayu wi fa sakata fi nafsi min at-takzibi wala is kuntu fil jahiliya o wi wato hande fewnugo annabaku yani nafsu am wala yake miɗon nder jahiliya noy ɓe annabijo janginiriyam mi andi ni ɗum jangirte irim jangde oɗo annabijo wiya non o wi seɗɗa o fewna annabaku nde annabijo yiimo yi seeɗan wato naati ɓernde maako wato ha ɗum yeehi wato ɗum wangi hanjum o wi falamma ra'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nde annabijo yi ma gasiyani ko ma wimmi annabijo yi wato nafsu am sanjake wato ha o yiɗi fewnugo annabaku sam daraba annabijo helli fi sadri hera wabare am annabijo waddi jungo barkante o faɗɗi her wiɓɓe ram ni nde yi wato no ɗum wayi annabijo maari her wiɓɓere maako go bannin o wi fafuttu arakan nde annabijo maari go wato o wi se mi ƴabbiti ngulenga yake man se mi wulwini mi ƴabbiti ngulenga wa ka annama anzuru ila llahi azza wa jalla o wi yake man mi diwtori masine ha waɗi am ba miɗo yiya Allah ha waɗi am ba miɗo yiya Allah jaaliɗo mawɗo faragan kam hultorgo ha wato annabijo anditi komi numi du wato o numi bana annabaku na gonga nden annabijo helli wiɓɓere ma ko wayi go heyan seya kawan o wi bana to o yi jawmirawo seniɗo seno noon annabijo wiyatamo ya ubayyu ursila ilayya an ikra ala harfin wahidin فرددت إليه أن هون على أمتي فرد إلي الثانية أن اقراه على حرفين فرددت إليه أن هون على أمتي فرد إلي الثالثة أن اقراه على 7 أحرف ولك بكل ردة رددتها مسألة تسألنيها فقلت اللهم اغفر لأمتي اللهم اغفر لأمتي وآخرت الثالثة ليوم ترغب إلي الناس كلهم حتى إبراهيم annabijo sey yeccimo hadisewol ngol nulaaɗo Allah wiyatamo ya ubayyu wato yaake nde o wulwingo annabijo wiyatamo ya ubayyu nelama her am annabijo wiyatamo banni nelama her am no wi nelal man wi janguru alqur'ani do arfere woore kanjum won ursila ilayya an ikra ala harfin wahidin nden mi torti mi lorni faade Allah an hawwin alayya hoynanam hoyno ala ummati do ummatore am hoynon ummatore am jawmirawo lorni ilayya her am saniya ɗiɗawre bo janguru ala harfayni ɗo karfeje ɗiɗi fayta mi torti faradatu ilahi mi lorner ma ko an hawwin alayya hoynana an hawwin ala ummati hoynan ummatore am ɗon bo jawmirawo faradda ilayya salisa o lorner am marrare tatabre go jangirde ala 7 harufin ɗo karfeje jeweeɗiɗi wodanima kala lornande nde a lorni ɗo fu raddatta ande lornuɗa ɗo a tori ɗo fu mi hokkima tornede a tori fu jabeteɗa mi wodanima har kala nde a lori a tori ɗo fu mi hokkima do'aje 3 jabaɗe ni Allah seni ɗo wi wato hande mi hokkima wato li kulli raddatin raddatta ha mas'ala mi hokkima a torantora do'a tasaluni ha ka ƴamatanmi mi jaabe se annabijo wularu en ɗam maako kanko enen on o enɗi seno noon o wiyata Allah am yaafu ummatore am Allah am yaafu ummatore am Allah annabijo torani en fakkat Allah seniɗo ha to jabande o annabijo laaru moƴƴere mawde ase annabijo torani en o wi allahumma ighfir li ummati allahumma ighfir li ummati ni o wi wato ɗo to goɗɗo nuɗɗini ɗo ɗo gonɗini annabijo woodi tammude lahira ngam annabijo do'ani ummatore mum yande man Allah bo inani mo ina mo lutata wimo wato hande mi hokkima torɗe 3 wato ko a tori fu mi jabete nden o tori 2 o wi o lutti gotel se yande dargal o tori 2 ko o wi Allah am yaafu ummatore am Allah am yaafu ummatore am wato annabijo wi wa akhartu salisa mi sabbitini wato hande do atataɓa kam li yawmin ha ñalomare nde yimɓe fu hultorta ñalomare dargal wi li yawmin hede ñalomare targabu ilayya nnas ñalomare nde yimɓe fu solonta her am yimɓe fu o wi kulluhum kala maɓɓe fu hatta ibrahim ha khalilur rahman ibrahima fu wato hande hulan ñalomare majum neɗo lutti du'a man kanjum on seta annabijo alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم قوله
فسقط في نفسي من التكذيب ولا إذ كنت في الجاهلية معناه وسوس لي الشيطان تكذيبا للنبوة أشد مما كنت عليه في الجاهلية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المفسر الخازن رحمه الله قوله فسقط في نفسي من التكذيب ولا إذ كنت في الجاهلية معناه وسوس للشيطان تكذيبا للنبوة أشد مما كنت عليه في الجاهلية لأنه كان في الجاهلية غافلا ومشككا فوسوس له الشيطان الجزم بالتكذيب. en ɗonno wato nder fasluwol haala ha muqaddima wato ko o wolwanno qur'anu jibbinirama dow karfeji joweeɗiɗi nden o waddi hadise wongol Ubay ibn Ka'b yaadi be yimɓe ɗiɗo ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe o yankiri jangde muɗum yo kamɓe ɓen ɗo nde o yankiri ɗo annabijo wi ɓe janga ɓe jangi ɓe ɗiɗe fu yeeso annabijo wi jangde maɓɓe man nde wonde nonnoon qur'anu wayi ɓe sahi man ɗo sayɗanu waɗimo waswasu kanko Ubayyu o andi no annabijo janginiri mo feere jangde ɓe bo andande nde fottanaymo nden qur'anu nonnoon wayi o wi wato nde annabijo wi noon ɗo fasaqada fi nafsi min at-takzibi wato ener nafsu am ɗum woni o fewnugo annabaku ha ɗum ɓuri yaake mi wonno ar jahiliya kanjum wiyete wala is kuntu fil jahiliya nde ɗum ukki noon ni annabijo wato anditi o annabijo se annabijo helli wabare mako maari wabare mako yaake man o abbitigulenka kanko Ubayyugo to mana man o mana hadisewol man o wolwata o wi mana man seydanu waɗani en waswasu waswasa lishaytanu seydanu waɗani en waswasu yaade yerɗiraɓe bana sahabojo mawɗo ba o manda ko seydanu waɗi ɗum se goɗɗo molto sayɗan wato ndamo sayɗanu waɗi ɗum Ubayyu o mawɗo masine wato goɗɗo qur'anu mafindijo kanko o sayɗanu waɗani waswasu e noye enen se goɗɗo rento sarri sayɗan ɓe torgo Allah rena ɗum a'udhu billahi minash shaitanir rajim sayɗanu waɗani en waswasu takdiban ngam fewnugol linnubuwa annabaku wato hayɗinimo nanawi ba jangde ɓeɗo fu non qur'anu jibbiri o ɓe ɓurata satugo dininta komi laatino her majum her jahiliya diga o silmayno ngam ko lattake bo her jahiliya ka oɗon no woyti o sekɗo bono oɗon no woytani dina oɗo seka dina amma jonto sayɗanu waɗanimo waswasu ha to jasmugo fewnugo man subhanallah sayɗanu waɗanimo banni nden annabijo yi ɗum helli har wabare mako ni se o diwtori o wi ha ba oɗo yiya Allah ngam hultorgo se noon noon o ƴabbitigulenga wa qila manahu wato konngol feere wi mana man annahu tarathu hayra wa dahsha fe'animo wembere hayratun be dahsha fu mana man gotel mutaradifa o wi wembere ni kadi bana o jangirta ni jangirde mako ndeɗo nden ɓe bo ba jangirta ni pat ɗum gotum ɗum wembi o masine wa nazaga shaytanu fi qalbihi nden sayɗanu wonni her ɓernde mako e o takziban wato ngam fewnugo lam yataqidhu o haɓɓay ɗum nder ɓernde kam wa hadihi lhawatir numoji iri ɗiɗo ida lam yastamirra alayha l insan to ɓi adama wato hande dogaki dow maji la yu'akhadhu biha nangirtake ɗi wato to ni numo non noon torƴi nder ɓernde torƴanoji nder ɓernde non noon kalluɗi baɗiɗo ɗum windatake zunubo kadi konngol feere wi banni to katto goɗɗo maati iri kuje banni nder ɓernde muɗum moltoro Allah o wi qawluhu daraba fi sadri fa fittu araqan wigo mako wato sayɗanu wato hande wato waɗi waswasu nden annabijo fi her wabare am piikiki fa fittu araqan mi ƴabbiti ngulenga kanjum o wiya alqadi iyad wi ɗum malikin kejo qala alqadi iyad darabahu sallallahu alayhi wa sallam fi sadrihi tasbitan lahu hina ra'ahu qad ghashiyahu dhalika alkhatiru almazmum alqadi iyad wiyata nulaɗo Allah fi her wabare mako her wiɓɓere mako waddi jungo muɗum helli her wiɓɓere mako banni
ngam tabitingo mo dow imanako نعم wakkati yimo wato kan gasiyahu haqiqa suddimo maayumo bolwa ɗum seko saydan نعم nde annabijo yiba ni نعم wato maayumo dhalika alkhatiru wato ngo wato maɗa miccu e almasmumu yingaɗo نعم wato numum mettugo ngo wato kunningo ngo nde annabijo yi mawake mo se yaawi fiijungo muɗum dow hoore mako نعم o lortake نعم o wiyake nde annabijo fiiɗo wa ka annama anzuru ila llahi taala faraga نعم o dewti machine o wulwini نعم o wiya numma wato miɗo laara her jawmirawo sangam hultorgo نعم ko wiyete faragan be arabiya ɗo alfaragu bitahriki alkhawfu kulol نعم wal khashiya fu ɗum kulol نعم ɗum mutaradif نعم amma wato kujeji ha arabiya mutaradif ɗo feere feere نعم khashiya ɗo نعم kulol man ɗon be teddinki نعم ɓe semtugo نعم ɗum wiyete khashiya khawfu bo mujarrad